My
Lemon Mercedes Allah Jaramoy. Right, look. Miss
Merci Didier Alex. Kala inema e yettodema e holde daraniɗa ɗum caggal ɗum pacirana en ñantugal magal jaɓana gueɗe ɗe gadduɗa ɗo hande ɗe. Assalamu alaikum bandiraɓe, mi salmini goto inde mum e yettode muɗum. Min mbiɗen ko accareke mbiɗa yette ba darimi ɗo ko darde fullo. Mbiɗa salmini kadi ƴeeɓoɓe ɓe e ñawoɓe ɓe e wonde gendiyankoɓe dariɓe ɓe. Ko wornimi ko woni dow hooram ko wiyete ko cosaan ene tappa korane mbaɗi men nuppam mbi ko korane kaajare yuttamo wiyete ko baɗa duule mbeɗa waɗi cakkaji ñaaƴe dime jawami nde ko jawe haalis mbeɗa haddi wudere goro mbeɗa daddi lefol mbeɗa halangal kono hal kosam kaɗam kono hal ngal woni ko kosam kaɗam hippi en ko mbeɗu ɗum ɗo ko wirtugal ɗum ko ɓoggol ko raɗo te kaden darore ɗum ɗo ko wiyete ko burgal en wuro en bujo kare ɗe kadi mata kiis. Eyi noon tigi ɗum noon Sokhna Thia laaɓi ɓe sikki rennogo faami ko kalɗa ko kala ɗum noon mi rutorma ha hannde mi wima ya wasiyo yimɓe ɓe ko fewti e dewle hannde dewgal fayida muɗum beele neɗɗo so resama ene foti fijirde dewgal muɗum ma walla ene foti jaggude hen walla neɗɗo so resama ene foti jokkude ene wano ni gila ene woni mbowri ene yaaha e gueɗe muɗum walla ene foti ustude yaatu ene foti suurade eko way noon eko way noon waajo yimɓe seeɗa ko fewji e dewle. Basirum rewɓe so neɗɗo hisi ha dañi go mbiɗo yiɗi oɗo go pour ko toppirade gorko o sabu ɗum dewgal fijirde ala hen wayde rewi ha arindini babiraɓe hokkum dewgal o ganda ko dewgal tan wasiyoɓe kadi yoɓe jagga dewle mabɓe ha tiiɗ sabu ɗum goɗɗo debbo fayidu mum ko resede fayidu ma ko suuru ma noon wawnaca e hol kippu daraniɗa ɗo ñantugal ma ngal gila dow ha less e ko firdoriɗa ɗo hande ko ko ardi fof mi salmini ñawoɓe jooɗiɗoɓe mi salmini yeɓoɓe min mbiyete ko Maymouna Gari joni ɗo kippu FC Balance ko woni ɗo horam ko ko cosaan lefol mabɓe dalal ngol ko lefol format wutte o ɓorni bo ko wutte yiwu cakka o nomi ka ko cakka ñaaƴe dimen tappa ñaaƴe kulaji wudere kadi dimi ɗo nde wudere goro ɓornimi ɗo ko paɗe sakkede jawɗe mbammi ɗe ko jawe haalis ɗum ɗo ko talla wiyete
ɗum ɗo ko feere cuuray ɗum ɗo ko cuuray woni ɗo kala debbo desaɗen woni e suudu ne andi nafoore ɗum ɗo e noon tigi Allah jarama jarama eyyi mbeɗa sikki ko ɗum ɗo oɗo debbajo addi ɗo hannde o haali ñandugal makko ngel gila dow ha less eyyi en mbatta gaga annene min dokkuma mbajoɗa yimɓeɓe seeɗa ko fewti e laaɓal mbele neɗɗo foti laaɓde tan koye ɓandu e boowal e comci ma walla ko gila nder ha boowal walla koye nder ɓerde walla koye eko feeñi ha eko suuɗi laaɓal e no wuuruno waajo hen yimɓe hay soko konngudi ɗiɗi walla tati laaɓal ko ardi fof ko laaɓal woni afongal laaɓal no wayi fof ne moƴƴi ha maayi ala nder ala boowal laaɓal ko laaɓal tan no neɗɗo wawi wonde fof yo wonde laaɓal sa wonani laaɓal ala fof no mbawɗa yaade saka yettade Science. Comment appelle-t-on la science qui étudie les végétaux? La science qui étudie les végétaux. Botanique. Bonne réponse. Comment appelle-t-on la science qui étudie les microbes? La science qui étudie les microbes. On passe. Okay. Les microbes s'appellent la microbiologie. La grippe porcine contaminant l'homme est apparue dans quel pays? La grippe porcine contaminant l'homme est apparue dans quel pays? Pologne. Non. C'est le Mexique. L'éradication de la grippe porcine est principalement prise en charge par quelle institution internationale? Donnez le nom de l'ancien boxeur, bien donnez l'ancien nom de l'ancien boxeur américain Muhammad Ali. Américain Muhammad Ali. L'ancien nom de l'ancien boxeur américain Muhammad Ali, c'est Cassius Clay. Cassius Clay. C'est le nom officiel de Mahatma Gandhi. De Mahatma Gandhi. Ahmed Mahatma Gandhi. Non. Karamchand. Votre dernière question. Comment appelle-t-on un habitant de Saint-Étienne? Bonne réponse. Comment appelle-t-on un habitant de Rio de Janeiro? Grande-Bretagne, Hollande ou Belgique? Belgique. Bonne réponse. Voilà. Quel pays est appelé pays des cèdres? Le Liban. Bonne réponse. Donnez les 3 premiers lycées en Mauritanie. Bonjour et Bouguin. Bonne réponse. Valence.
qui était le premier secrétaire général de l'OIA. Jamais Ferry, bonne réponse. Ça. Qui avait remporté le Ballon d'Or africain en 1988? En 1988. Pelé le Ghanéen? Non. Valence. Il fut international algérien et joueur du FC Porto. Il est actuellement consultant de la chaîne Al Jazeera Sport. Madjer, bonne réponse.
Way back!
Masa minye nete masa di kubaro abada